Salam, salam, la famille. Salam alaikum, Naouna Chili Saoudani depuis Conakry. Par le béni, merci. Mamadou Sarafou, Fatou Dindraï, Diallo Alpha, Fatoumata Balde, merci ma soeur, Ella Dissou. Aujourd'hui, le 21 mois 2022, Aden Salmina Noko, Kawondon Diallo Suleiman, Abdurrahman, merci. Partagez le live, partagez le live. Mamadou Saïdou Diallo, depuis Paris. Mamadou Sarafou, merci. Meden salmina nokku ka wonɗo musidɓe julɓe tedduɓe. Lukman Ba, merci. Mamadou Saliou Sunuma, Diallo Saliou Kakuma depuis les USA, merci beaucoup. Kankelefa Babé, merci. Ngara hande sendere den yoga e toɓɓe. Partagez la vidéo, on va commencer. Mamadou Bobo Diallo Koubia depuis la Côte d'Ivoire. Gagnois, merci. Abdallah Diallo, merci. Partagez, partagez, on va commencer. Merci Mamadou Diallo Heriba depuis la baie. Vous nous appelez, vous nous contactez depuis tout. Vous nous regardez de quel pays. Merci à tout le monde. Hande de mari toɓɓere yaajunde nde waweten sendodade e muɗum wano wowirno fi goto kala e meɗen yo wawu ɓeydade e gurdam mum. En yewtino vidéo ji min feƴƴuɗi bane adama ko tagira ko fi ɓeydagol. Sa nani ɓeydagol e no nder ɓeydagol waydagol, sansugol, piiji ɗin fof ka hoore leydi ɗo so tawi ɗi wuuri ɗi hatojine ɓeydagol. Ko Allah tagi kon fof ka hoore leydi ɗo si tawi tun no wuuri no hatojine ɓeydagol. Ko saloto noon ɓeydagol embere taga mum on wo ko bani adam. Leggal salotako, sa tuti ɗo leggal ngal salotako fi on ɗum ngal suɓinaka ko ɗum waɗi. Ngal yahay ha ngal hatta, ngal adda ɓiɓɓe berko ngal duwa addude ngal iwa ka hoore leydi ɗo. Bani adama ko o suɓinaka kon ɗum ɗon kadi yahay wano ɓandu ma ndu, le monde physique ɓandu ma ndu hankin ko a payi kun suka mokoba mawɗo ɗum ɗon ɓayi a suɓinaka. Si tawno ɗum no suɓinano wallahi woɓɓe luttayno e bobo yagal. Hakke ko tawi hiɓe huli sahju. Si tawno woɓɓe suɓinano ɓe luttayno e sukankako. Hakke ko tawi hiɓe añi ɓeydagol sansagol. Kono hunde wodre pet doit ɗum famude. Accepter de ne pas comprendre des fois. Jaɓe kenen piiji ɗin on famali fi majji. Accepter les choses comme ça. Ne cherchez pas à tout comprendre. No tawa e ɗoygol wiigol kañum be anda ko woni wo pourquoi. Ko fi won ɗum j'ai trop éduqué cet enfant, ko fi won ɗum mi dépense jawdi an e o ɓiɗɗo am, mais avec tout ça il ne me respecte pas. Accepte des fois de ne pas comprendre. Ko fi won ɗum mi dogi mi yalti ka leydi an, je n'arrive pas à me retourner. Acceptez des fois de comprendre les choses. Ko ɗum waɗi ha kami woni ɗon mi jombali ko ɗum no des fois
accepte de ne pas tout comprendre. Kon ɗum waɗi ɓiɗɗo an o maayi, biro an maayi, ɓe le hari nawyali. N'allez pas dans ce discours. C'est ça le monde. Ko ɗum wiyete aduna koko habbaki ko a miija no waɗa, mais waɗuɗo on kañum faya. Waɗuɗo on o faya ko angal andugol waɗuɗo on ukkuma e wigol a golla e golle waɗɗon, a humpitoto ko fiyol ɗum o waɗani. Accepter des fois de ne pas tout comprendre. Honno waɗi si ono añila, honno mi waɗimo, honno waɗi si ono piidela, n'entre pas dans les détails. Il faut juste comprendre les choses telles qu'elles sont et puis continuer. Ko ɗo gurdam maɗa ko ɗo wodeteɗa, ko ɗo wurata. Sa jaɓali argol ɗo a wullitoto ha maya, parce que a wawata famude, a wawata gerde fiyakiji Allah ɗi. Ko kanko andi ko honɗum waɗi si liɓi ɗum e hoorema. An non a andoyay si duuɓi ɗin towoyi, a darojenna jagga banni humɓe kaari waɗi. Ko ɗum waɗi du'a uji min pusno ton si en towi e duuɓi e inne jaga banni Allah jaabina ɗum. C'est vrai, accepter des fois de ne pas contrôler les choses. Jaɓe kenen tawata piiji ɗi on huɓidaki ɗi, jaɓe kenen kon habbaki yo aro. Sa wawi ɗum ɗo a yalti e dépression. Si a wawi koko mi haalanma ɗo, a yalti e dépression, a yalti e wullitago. Piiji ɗin wonirali no faalira ɗen non, on se tape la tête. Yimɓe ɓen wonirali no faalira ɗen non, no habborde non, on se tape la tête. Hiɗen habbi kaydi ndi arali saayi faala ɗen, on se tape la tête. Hiɗa habbi kaydi ndi arali no faalira ɗa. Goɗɗo ƴettima, sa'itikama, raɗikama. Accepte les situations. Ne cherche pas à trop rentrer dans les détails. A ƴetti auto maɗa yawde voyage, automatiquement il y a un problème. Accepte les situations. Tout commence là. Allah hino sutima o waɗata mere. Kono noon ko ɓuri heewde kon nde wonno ko woni e taaga men kon en gollata ɗum ɗon, ko wona e taaga men kon en yahanay ɗum. Ko ɗum woni e taaga men ko change ko. A ƴetti oɗo formule gollali, ko ɗum landaɗa, tu change la formule dara kadi. Ɗum ɗon ko doole ma woni. On pouvoir ɗon Allah no jonnuma. Tu peux changer avec une seule décision. Une seule décision suffit pour changer toute ta vie. Ɗum ɗon no e jungo ma, ɗum ɗo yo wonuɗa. Ko fi ɗum ɗo woni. Pourquoi mon enfant ne me respecte pas? Avec tout ce que j'ai fait. Pourquoi mon mari patati patata? Pourquoi les papiers? Pourquoi ça ne va pas résoudre ton problème. Tu rentres dans la spiritualité. Taguɗoma on no andi fima o waɗirta piiji ɗi mere. J'accepte la situation, mi yirtito e wonkiyanki. Qu'est-ce que je peux faire? Waɗa ko wawɗa, parce que ka woni ɗon terrain mo wonɗa yawde mum, c'est très glissant. Ça c'est le terrain de Dieu. Buye men ko ɗon woni juude. Accepter des fois de ne pas comprendre les choses. C'est très important. Ta ɗaɓɓu kenen faamugol yimɓe ɓe. Pourquoi il m'a fait ceci? Mi foddayi ɗum ɗo. Merci Aïssatou Aïba. DKS Amadou, merci. Partagez la vidéo, partagez la vidéo. Oui, parce que c'est à Djabi
situation jidin haray ko neddo hebilanido perdugol kala neddo perdugol kala hunde fi wonno abada alaka adna do. Merci Alassane Ba kowli abada ɗum go yawmal qiyama wodi abada alaga pour toujours ko ɗum wiyete abada. Ida wondi e goɗɗo pour toujours ala, ida jogi golle ha powma ala. Donc si tawi a accepté de ne pas comprendre des fois les réalités, les résultats, a jaɓi situation ji ɗi haray ko a neɗɗo hebilaniɗo perdugol kala nokkure kala hunde kala bana adama, toi tu es prêt, tu es déjà prêt, et dès que ça arrive tu te rebobines, tu bouges encore. Mais si tawi wona a neɗɗo caɓɓowo mi famali ɗum ɗo no woniri, sa cedi e ɓe nguma tan tu vas pas supporter, sa cedi e patron ma tu vas pas supporter. Si goɗɗo ɗaynima naadima e suudu wuugima fi kayde o heɓali kayde e jungo makko, tu ne seras pas content. Mais hara moƴƴere ma nden ko ɗon woni, moƴƴere ma nden ko ɗon woni, ka ronkuɗa heɓude ɗon ko ɗon woni. Mais a andi ɗum non o e nder dumunde nde nawnare yande hoorema, moƴƴere ma nden ko ɗon woni. Ngu laamu ngu ronkuɗa heɓude, moƴƴere ma nden ko ɗon woni. Ngal geɓal ɓe ngal ronku jonde ko ɗon teddungal ma ngal woni kon. Mais a ronku faamude hiɗa haɓɓiti Allah wona e bani adama, hiɗa haɓɓiti a anday ko wurni a géré e futur o, hiɗa sikkude aduna ko yela. Non, accepter de ne pas comprendre les choses. Jaɓon ɗi koko Allah maranma kon tiiɗi, ko ɗum waɗi simo jarribadema, koko o maranma kon tiiɗi, koko o maranma kon tiiɗi. O mo seeduɗa e mum on wawata wondude hendoɗa ɗum, ɗe golle ɗe perduɗa wawata wonde majje hendoɗa ɗum. Ndi kaydi ndi habbiɗa ndi duwa arde sayi kadi duwa arde ɗo. No woodi ko Allah faala ya andu. Mais a wi yo nanon duwa wonirde ko ɗum mi waɗi automatiquement o naati, miɗa gera ko ñande ko mbiɗa miɗa hoyɗi. No yurmi. Merci Thierno Youssouf, no yurmi. Accepter des fois de ne pas comprendre. Na biji ɗin fof wawata famde. Les gens vont te donner des rendez-vous, ils ne vont pas respecter. Goɗɗo innete mi ara e ronka arde, accept so arno anin sayno. Ka otowal ma ngal paani ɗon sa feƴƴuno ɗon to yale réglité. O mo seeduɗa e mum sa seedano e makko anin say. Ɗen golle sa yaltano e majji a wonta ko wonɗa ko hande. Nden namnare si yanano e ma a andatano. Ngal basal si yanano e ma a andatano, a finotako. Acceptez des fois les situations. Ne n'entrez pas dans les détails. Ko accugol ko woni e taga mum kon, yaha ko wona e taga mum kon, ko ɗum woni dépression. O duwa kala wadde ɗum mi fodda ko aduwaka waɗede ɗum ko parce que tu veux gérer ton destin, tu veux gérer le futur, tu veux travailler pour Dieu, tu veux lui donner des ordres. So ƴetti saku makko mo yi, c'est une bénédiction pour toi. Mais Allah minni on Allah na bani adam. Allah wona bani adama. Il fait ce qu'il veut. Natugol ma aljanna no humodiri e jaɓugol on kodduri, natugol ma yiite no humodiri e salagol ɗum. Simindi noon jannama yiite no fuɗɗi ka. Apprenez à accepter la situation. Kala ko woopuma ɗum heɓatanoma, heɓatanoma. Ta nato e wi am gerdano ni mi geɗno
c'est calculé par le créateur. Kala ko wobuda an kada hebatan, laisse tomber. Mais ender dumunde ender shay andoye ko nawna selli wi kon ko hebma do ma ko wobuda do jaka ko non duwa yarude. Fi honnon jusque là mi ala dum mi hebali dum no watta ngila ko ego ma on ko satan ma on no amma spiritualité ma on landaki ma puy ko société on no ko société on format ma condition ma ida duwa dum ga fodda e dum di duubi do ida foddi e dum di duubi do dum. Ça c'est pas toi. Mo wonuda on landaki ma buyi ko do wadi sa yari fore do masanta musibe me wonbe masantambe sibe duike be wawi du'a benna ala binoya kambe du'a mabbe na go wodi ko Allah newi hande sa misdi ke don du'a mabbe c'est très simple ko du'a uji jabudul Allah no yidi la simplicité. On est simple dans votre vie. Si hande newi ke laisse tomber. Kambe kono ala binoya be waynondiri. Yo Allah newi hande. Si hande newi kon no ida andi fi jango. Ko newi ni hande ko newi na jango. Kono si hande bonirima. Si hande bonirima. Seke hari ko hanki wunnoda. Dadi ida wuri hande da yetti hakkille ma de nabi de hanki. Ko dum bonni hande. Sa surrali pasi ma on o jabata wura jango kadi o rattrapete tadi ko duwano da wadde hande ko nga wadada ko duwano da wadde jango ko nga wadoita yanu yano e ko wiete ko anxiety ande ko on dum wadoita dum ka yida be wo alabi da gonto nawiyata idande sa nawiya idande sa hebi be na be warayma ala jawdi ko hon jolli di wura kono jolli di mari sanani asfala safilina ko tuma tay kulle den burima valeur kulle den burima valeur parce que da acci wurugol hande hida naati e wurugol ko feƴƴi e ko aroyta hida faala wiwde Allah ko honno duwa ma jogorade. Accepter de ne pas comprendre les réalités des fois. Dès que ça tombe, tu acceptes. Ayana ta dépression. Ko nge Allah haldi tampere hewta tama. Ko Allah jonnuma certificat am ko bay ko bi wali hunde tampintama. Ko Allah jonnuma certificat bay ko moƴƴo bondo hawrata e ma. Donc kala ka yiwda hida inna ko beedum do wona an ko be wonda rewde be Allah ji maadi ko wiyete la société Allah ji di wonda rewde din ko faaleji majji non ego wondo e ma satan wondo e ma on ko dum o yanyamata les éloges an on tigri lando tako ma buy sona fi hande angon weti bimbi on to itirɗum koƴo ñalli on to soƴƴirɗu woni hirande heɓato heɓay ka wallina nooru heɓay ndiyan ko amma on landaki ma buy tuma kala yiwɗa hoore ma ida lando hoore ma buy tu vis dans la comparaison dans l'esclavage de la société ko be tu as été conditionné. Ahaton jina idum. Ahaton jina hayeben. Haka wonnen do. Yimɓe no sikki ko wongol malede wongol succès heɓugol succès folugol ko matériel ji bus ɓe sikka fof no kafi ngom miijo
Dès qu'on parle du succès, ces gens-là commencent à penser à des matériels. Jaw otoje, jaw le voyage ji, dolle rewɓe dolle ɓiɓɓe, kaydiji, relation ji, tampere ko woni ɗum ko ngala yus. Suuɓiɗo ko ɗum ɗon woni succès, c'est son choix. Société on suɓanima ɗum, mais en réalité le succès pour moi d'abord c'est la liberté. Et cette liberté c'est un cadeau. C'est un cadeau. Pour tout ça a perdu, il faut un vrai travail pour le retrouver. Sinon c'est un cadeau. Tu es né libre. Ko heɓaɗa ko jara joguinɗa. Ñande heɓaɗa ko ombo ñawliɗa. Ñande heɓaɗa ko ombo joganɗa goɗɗum. Ñande heɓaɗa ko e fedde honde jeeyaɗa. Ñande heɓaɗa ko nationalité hombo maro. Ñande heɓaɗa ko ombo anduɗa. C'est ça qu'on appelle la liberté naturelle. Tu es né libre. Hein? Libre. Mais malheureusement, no wonɗa ɓantorade noon. Hein? Hiɗa maccinɗinede gaminadi no lootede. Jonnon si a ɓantike tawi a perdi liberté ma, il faut un vrai combat, hein, pour retrouver cette liberté perdue. Kono ardu e mum. Pour moi, le succès, c'est la santé. Dès que j'ai compris ça, mi waɗi taw marche arrière. No haɗi ɗon hatto jini kene fawtago. Fiya heɓu ka miijitoɗa. O dogugol wako feeti. Fi weltingol himɓe fet beaucoup attention. Allah tagiɓe ɓe weltaki, mi anda ko num marɗa ko waɗa ɓe welto. Pour moi le succès c'est ma liberté, la santé. Ko ɗum waɗi mi suuɓi ɓay mi tawi c'est ça la réalité. Ɗiɗo ɗiɗle c'est un cadeau. Ardu e mum minni bo il faut que je retrouve ça. Comment retrouver ça? Na joɗagol yelo ko gollugol. Il faut travailler pour ça. Min jara mi tawi pour être libre mi doit ka gollande gol. Je dois pas être un salarié. Mi wawata wiide komi libre et je suis salarié. J'ai fait le travail, j'ai obtenu ça. Quand on va dire l'air, une vidéo parce que je suis libre. Je n'ai pas besoin de voler 5 heures du matin pour aller quelque part. Il y a un barto et golle de médias. C'est pour cela que je voyage quand je veux. Quand on va dire en plein 14 heures. Gorko walota ko lerdo. Min nami gorko go. Min ko bani adam. Parce que si ɓe innima gorko watta hiila ko maccuɗo ɓe woni haalde. Mi walota koye 14 heures fi on. Ta gorko sutti hoore mum waala koye min nami gorko mum on de. Gorele ɗe woni ɗon tafuɗe ɗen min wonami on. Goro pogo. Sappo e jeɗa to ñawoɓe no wiira to min nami on. Plein 14 heures je couche. Min kala kami woni je peux travailler. Kala kami woni même en plein brousse je peux travailler. Mi ato jina won gole e carré mum fiyo mi gol. J'ai créé ce réseau. Partout où je suis, je peux travailler, même en plein brousse. Donc tu as une connexion autre. Il faut être libre. Boya mon non nawni do hande parce que ko routine wonno ñandi wo ko hunde wote ñandi wo ko tourna ngoto wonno ngem ko won ma nawninde parce que bandu mandu nanon tagira sa yeyi do jon Facebook ay fil d'actualité tay ko programme ngoto sutida ate courage to a ñami do ñamete goto bandu mandu inne falaka
ñande wo ko façon yimɓe goto yiidoton e mum. C'est pas ça la liberté. Mi dari mi tawi il faut avoir la santé du corps et mental. Donc kadi wona yela na wi Allah grand chalal, il faut travailler. Subu ko nyama, subu ndiyan dan yarata, subu himɓe ɓe yewtidata, subu himɓe ɓe wondata, subu hoolareji ko hoolotoɗa. Ça c'est la santé mentale et santé physique. Ɗum na yela. Ona Allah wahdana, Allah jakay ɗum ko tagatama, o waɗa ngande e ma, o sende e mbewa, o kore hakkil, o waɗa application je ma, inna yo aro ɗi baɗi. Sa suɓani ndiyan ko yara, a suɓani ñamiteji ko ñama e ɗaka lawol, kala kaccoji ɓuri ɗuɗde ko ɗon yata ñama, goɗɗo no eta ñamete no tutta nder ton no haala. Tu manges, tu te retrouves avec les typhoïdes, tuberculose, inna gogere. Anga subali ko nyama, ashukude nyabbeli din subatama ankati. Asubali mo wonda, tu es toujours dans des problèmes. Asubali halaji di hala, asubali formation ji di yetta, asubali yimbe be jentota, yimbe no hala fi mbile e nyanne penale, tu es là à écouter ça, tu consommes ça, des mensonges. Comment tu peux vivre dans des croyances de mensonges outina? Donc pour moi c'est ça le succès. Parce que ça hebi jawdi ko non nada bude. Ko ça hebay ka sella heba liberté un seda. Donc pourquoi pas commencer par ça? Jogoda dum non ngara perdal. Maintenant ça hebi 1 million ma 2 millions tu es boss. Mi fillito. Allah no jonnuma cadeau piji didi. Ta santé et ta liberté. Bir silare mane wadi ha a jattama dum wadama maccudo. Maintenant il faut te battre pour ta liberté. Jonno sa hetti liberté ma sa hebi 1 million ko 1 milliard. Sa hebi 1 million pour toi c'est 1 milliard. Parce que wona lampu gerto. Ah to dina e boy. Mais ça salike combattre de hetta horema hetta liberté ma hetta cella sa hebi 1 milliard 1 million. Parce que docteur yettay ton, juge yettay ton, avocat yettay ton, jijira bande yettay ton, sukabe bande yettay ton, musital bongal yet sa hebi 1 milliard ko 1 million. Mais anda son famille au point do. Hein? La liberté, c'est de l'or. Pour cela, mi yiɗa ñamande. Ñamande no nde way wonu no way min nawna selim valable. Parce que mi inni liberté en wona yela, je travaille pour obtenir. Si tu veux ta liberté, il faut écrire tout. Fuɗɗoroɗa ñamale c'est l'esclavage. Gollangol goɗɗo min nata ko esclavage mais no nandi. Mais ñamande kan c'est l'esclavage. Mo sella n'est pas libre. Sa yarata ndiyan laaɓuɗan a ñamata ñamete laaɓuɗo tu n'es pas libre. Parce que sa be docteur no teɗɗima no mettinane no yawoma. Merci David Palmer. Prenez soin de vous. Merci Ousenatou Diallo Daoud. Donc c'est ça la vie. Ndeda araka adna do Allah addidete dum don deux cadeaux, santé et liberté. Sai ande da inna komin gare komenen fedde komenen kaydi komenen fou, c'est l'esclavage. Et bébé, à cause d'un papier, une femme te récupère, te bombarde, te détruit et te chasse.
ko ɓay a wi kaydi ndin no ɓurma. À cause de la politique, les gens te récupèrent, ils te bombardent, ils te tuent. Parce qu'il y a une politique no ɓurma. Fendu arɗa ɗo ɗin étiquette ji fuu so ala e ma, tu es libre. Fi ñamande banque moggo feetinima, partenaire ɓe maɓɓe moggo doginima. Tu n'arrives pas à dormir, hay hoyno goɗɗaɗi a wawata. Ça c'est quelle vie? Ko ɗum mbiya hande succès. C'est pour ça à chaque fois que je parle sur la motivation, je parle sur l'argent, et woɓɓe no nodda kono marɗa, mbeɗe ganduma kono marɗa. Pour eux c'est le monde physique. Merci Amadou Simbaba, Maïndan, merci Fatoumata Sy. Voilà, quand tu parles de la vie, de la paix, du bonheur, il y a un mouton qui va t'appeler. Parce que lui, peut-être, il m'a dit qu'on marra. Parce qu'il a des esclaves qui l'adorent. Dans la famille, au travail. Pour lui, la vie, c'est ça. Nyande be wallino ma e laptane. Nyande nodduɗo avocat jo ma on j'ai des casseroles à régler. Nyande batini nanguma. Nyande jidra bandi teɓɓima a anday jaka tu es vide fou sa mara. Nden nyande andata tu es pauvre jaka fusmi mara. Parce que docteur jon o jiɓirte wa bouchejo wonɗo jiiɓude nagge mayi. Justice on fétinte, prostituée on fétinte, nden nyande anday ko a termus, anday tu es pauvre, anday pauvreté on a matériel tout. Il y a cette pauvreté spirituelle, pauvreté d'éveil, pauvreté de la liberté, de ta santé, tu es pauvre, pauvreté no ɗuuri noone, kono jama on ɗan nokke aye ade mum fuufa fon hara fos ko ngala sona matériel hikko ko kun Allah ka woɓɓe. Je répète, aye ade fuufa fuujo o ala moral o ala fos si wona matériel tugula mais taw ko Allahu ka woɓɓe. Ça c'est bizarre, enen en andano ɗum, en andano bani adam no wawi wayrude dimanka ko makko fi matériel. On ne connaissait pas ça. Parce que il est anno ko honto wonugol dimo ko libre quoi, wonugol libre il est andi valeur mum e bindirtade ni goɗɗum. Finugol bimbi hula ana ma baari ɗum ko ngalu ñawliɗo ala ka waalo. Rewowo yimɓe on ala ka fawto. Ko ɗum waɗi bemmen Adama alayhi salatu wassalam, Allah action ko feƴƴi kon ko aljanna hakkunde makko e malaika ɓen e Iblis. Sa faami kum point harana dina copie, ça va t'aider dans la spiritualité. La spiritualité, ça parle, les actions, ça parle. Allah noddi ko woni kon fof ka nder aljanna inni yo sujjan bemma Adam. Ça veut dire c'est toi le roi. Quand on est le roi, c'est toi la puissance. Yaltu sa yiɗa jaasi, hiɗa haaɗi, hiɗa metti, hiɗa tampi, hiɗa soñji, yaw ɗaɓɓita ko doole maɗen goɗɗo ƴetti, ko doole maɗen halfinɗa yimɓe ɓen ma ɓe ari ɓe ƴetti andali. C'est qu'on appelle l'esclavage. Ndar tun action malaika fof jinna gordo garda fof
sujjane adama jon non ko adama woni sujjande yimɓe ɓe ko ɗum waɗi a naata yiite par ce que ko yimɓe wonda sujjande sujjangol yimɓe naadete yiite à cause de l'argent, à cause du pouvoir. Hiɗa sujjana yimɓe ko noon sujjangol yimɓe hiɗa andi moƴƴa hiɗa jokki mo yamirde makko boni hiɗa wadde hiɗa andi moƴƴanama hiɗa e mum ko yiite fokkutuɗa Allah waɗi ruwa waɗa hoorema maccuɗo wonto hunɗa yawde sa tawimo ko a maccuɗo harana maccuɗo makko kanko a yiite yaada boyi hande ko maccuɓe yimɓe parce qu'ils ont perdu leur force. Hiɗa sikkude sa ala mbuuɗi a wondata yimɓe ɓe tu es un esclave. Hiɗa sikkude sa ala building a wondata yimɓe ɓe hiɗa sikkude sa neddata yimɓe ma ɓen jawle bordo barda par ce que a wondata tu es un esclave. Si goɗɗo wawali wondude e ma hara naafi jawde c'est que tu es un esclave. Si tawi a jonnata ɓen wata wonde ko a maccuɗo tinno immoɗa darana gurdam maɗa libère toi wuuru ha tawa tu n'es pas obligé an ko bonma waɗande ko bonma yurmede ko bon andutude fima wuuru ha tawa ko ɓe wonma waɗande ko eɗa wawi ɓe waɗande sifa ɗum hara tampintama wuuru ha tawa no ɓe jogorma noon hiɗa wawi ɓe jogorade noon hara dérangeata sina ɗum waɗay ko a maccuɗo sa tawoy noon Allah hiɗa maccindinana yimɓe ɓe hiɗa sujjande yimɓe ɓe o hollinoma ne o hollinoma an a sujjantago sa yi o inni malaika jinna fof yo sujja mbab ko wigoma an a sujjanta goɗɗo you are the power kono jokka hande ko rew nene ma rew bemma rew karamokoɓe ma rew allaji ɗo rewɗe kaaƴe rewɗe ko yimɓe tun wona rewede ko yimɓe wona ko ɗum woni o souffrance ko ɗum woni o souffrance ko sabu ɗe kulle wonɗen heɓirde fewdo ɗo ndiyam e ñamitiji go sabu kulle ɗe par ce que kulle ɗen kañum rewindirta ka kulle ɗen ɗuytino kamen na candi ɗin fuɗɗike ɓe yeɓude menen candi ɗin ka amen ɓe gandano no ɓeeɗo ka koye kullo e fellano ko yiwi ton ɗa yiide ndiyam ceeɗu ɓeeɓa e ha nduggu yimma menen gandano ɗum par ce que ko kala ko rewata yimɓe c'est pas important no way go si huuɗo yoori haray wuura ko sede katafo si huuɗo yoori ko yiite tum foddino sa nani yiɓe haala fi banadama ça te fait peur ene o ñaama ya hurgo a jiboto so tawi ɓe miijitade ɗum quoi o ɗanoto o yejjitay ñande go ara yara wala ɗum est ce que des gens pensent comme ça tuma kala yiwɗa situation ji maɗin no jiibi hiɗa tampi hiɗa soñji ta lando ko a maccuɗo sa hetti dimankako ma ko hunde jiiɓatama gorko jiiɓatama debbo jiiɓatama fi kayti fi mbuɗ personne parce que miile ala e ma situation ji ɗi hiɗa wawi ɗi acceptude ko ari wo Allah wallinte gera. Merci David Palmer, Sainat Diallo, David Palmer l'infatigable, merci. Kala ko woni ma heɓude ko Allah woni addude woni ko boni woni ko moƴƴi tu dois accepter ko wawɗa ko change go ndara ko rôle hunɗum wonɗa jiwde nder ton tu changes mais le reste ne cherche même pas les détails. Parce que ça n'a pas de détails, tu ne vas pas s'en sortir. Ko Allah wi en ɗum wa nablukum bi sharr Allah no jarribiro on bone on homon ma jarriborde bone ko yimɓe ɓe non il dit c'est lui qui a créé le mal ko kanka ɗo jette on bone jarriboma pourquoi pour te rendre fort
wa nablukum meɗen jarri borde on bisharri bone wal khayr bone e moƴƴere andi jaga gurdam bana adama hakkunde ɗin ɗon ɗiɗi gurdam bana ana no hakkunde ɗin ɗon ɗiɗi kenen ko bone woni e hoorema kenen ko moƴƴere ça prouve que tu vis ko ɗum sikkayɗo e si ko sikkayɗo goɗɗo sino mari jawdi mo mari jawdi ha pon yaade ces gens no aranaɓe kenen ko ɓay tun o nantayi ɓe sifo ndiyam maɓɓe ɗan kenen no sofa par mais ko ɓay angiɗa wullito tun hina ñaña no ñaña ko ɗum waɗi tout le monde souffre dans ce monde ko ɓay an ko hunduko ɗo hino ko Allah wi ko wonkin be meeɗa e mayde nde kullu nafsin zaigatil maut wonkin be rewa e dambugal mayde wona meeɗa e muusedi mayde de ko wi wonkin be rewa e dambugal mayde kono noon atto a maayude wa nablukum min daara yon min welloto e moɗon bisharri ɗumen ta tentation ko essayigol ma o application men waɗi e makko ta so gollitiray miɗa waɗi application cuucal e makko miɗa waɗi application e clé ta so gollitiray ɗum o ñamda kum probléme ko mina waɗimo hara o taƴaki hara o hoolorali yimɓe ɓe hara o rewali allaji ko ɗum ni kullu nafsin kala wonki zaigatul maut reway e dambugal mayde atto ɗum noon wa nablukum men darnoto men jarriboto men rewnay on bi sharri e boneji ko na malaika babba iɗa andi ko wonɗa wadde ko e gundo Allah surretu min noon nawna selli mi wiima ko Allah kadi woni addude ɗum e ma darugol so tawi application ji ma ɗin a gollitiray ka a haacay bicharri wal khayr donc ni le monde c'est comme la nuit et le jour e gurdam maɗan fof ko noon waɗi wata sikku ɗo fi a heeɓi dewgal il y a plus de problème ta sikku fi a heeɓi manankun il y a plus de problème ta sikku wayɓa e article leydi ma non il faut te battre tous les jours woɓɓe heɓay tun ko faala jooɗo inna aljanna naatama si waɗoy pung daro kadi e ajugo il faut te battre tous les jours oɗo noon fitna no hulɓini par ce que sakkitorde ayon inni wa ilayna turjaun ko ɗon noon hulɓini ko lannode nden kaka Allah wona yahede ko ɗon hulɓini andi bete si tawi jarrabuyeji ɗin a yiɗitoyta Allah no sitti wano sikkuɓe si maayi immita lala e peut-être si tawi a yehi a bonni mo wonɗa gollande on a artata no sitti mais si wiyama wa ilayna turjaun donc probléme go non de joni a jarri borama charre a jarri borama khayri ira jogi application ji ko régleta charri ko régleta bone da jogi application ji ko régleta khayri a gollitiral ari a tawi Allah yiite jahannama ala ho ala to merci Achatou Ayuba merci jonno jetten toɓɓere men sakkitoro nden nen ɗo woni le dernier sujet ko ɗum woni sujet men sakkitoro on ko honɗum noon woni e ngaddande ɗum ɗo fof ko ɓayhiɗe neɗira neydi kulol wallahi ko ɓay hiɗen ne'ira neydi kulol windu ɗum an kadi ko ɗum tigri wonɗa ne'irde ɓiɓɓe maɓɓe ko kulol wonɗa ne'irde ɓiɓɓe maɓɓe et ça va te coûter très cher
ɓayɓe ne'irima kulol an kadi a transferde ɗum e jurriyaji ma ça va te coûter cher ko fi honɗum société on ne'irma neydi kulol fi bana adama hula reedujo ko bana adama ɗoftiɗo e hille adnan no faala ɗoftiɗo ko majjinina jonno hiɗa wallitade aduna on ne'ugol daabeji dammi arɗo o moɓa hutta arɗo o moɓa hutta o tuma hutta o si haaca hay haaci wawata yaltude mum goɗɗo go kadi aray nanga hutta fi on ɗum kaka neydi ne'ire ɓiɓɓe mum ɓen gonga cuucal giggol taw ne'irɓe kulol e ande e maapunde rena ɗum o wonay dammo rampu gerto wartantoɗo yimɓe nafata hoore mum aduna o wonay fure waccaɗo fi hon ɗum kulol ko aala kulol lando politicien fou lando ñamirayɓe diina fou siɓe laabanima siɓe laabanami lando docteur ɓe ɓen ɓe foppetma lando avocat ɓe ɓen ɓe jogui o secret kulol ko aala is a weapon to control yo ma fiyoɓe wawa contrôle de konno mijortoɗa kala contrôle ɗo hakkille maɗa o contrôle ay jawdi maɗa o contrôle ay ɓengure maɗa o contrôle ay leydi maɗa o contrôle ay golle maɗa lando kala mafiatere ka aduna ɗo da des docteurs mafieux des avocats mafieux des religieux mafieux des politiciens mafieux bandi hiɓe andi ɗum siɓe hendotoma kulol ngol ne'iraɗangol ko ɗon ɓe tappata siɓe tappi ɗon lando nenirawo narcissique debbo hara ko o narcissique landon ko honto o woni hendade ɓiɓɓe makko ɓe hulɓinira ɓe endu lando gorko narcissique ko honto o woni hendade ɓengu makko hulɓinira mo malaika ko haɗi holle malaikaɓe waraɓe malaika sujjana bemma an sujjana malaika a naata yiita par ce que na allah wonɗa rewde ko malaika lando gorko toxique pervers ko honto woni hendade ɓen makko aljanna on no ka ley koyɗe an ɗo si a maayi a naata yiite par ce que moɗima ko allah ma si a maayi ɓay ko yiite wonɗa rewde ko ngen natata woɓɓe ko bemmum woni allah muɗum si a maayi a naata yiite lando gorko pervers narcissique ko on ɗum hulɓinirta ɓiɓɓe makko ɓe ko kuddi womo huɗude si tawno kuddi makko no jaabo hanno ayɓe makko ɓe maayi goɗɗo no soofinimo goɗɗo no jattimo jawdi goɗɗo no fini e hoore makko goɗɗo no wujjimo ɓelle no wuuri nagge si a tooña goɗɗo a bonna goɗɗo ko so huuɗi ko hoore makko huuɗi hay sa a tooñi goɗɗo a bonni goɗɗo o huuɗi wona kanko jaabinta ko allah woni jaabinowo kanko andi ko fi on ɗum waɗirani goɗɗum no toon ko circonstance ko jotti ɓe woni hettude gujjo ngari moɓi jawdi ma ndi ko ɗum a ittata jakka nagge goɗɗo no soofindema ko a sirkowo ko ɗum waɗi talkuruno e ma batte nasino e ma ɓe soofine par ce que ala protection divine hiɗa hooli koyɗi ɓe soofine hiɗa lootade coofe ɓe soofine ko huɗata ɗum yahata nokku ko allah immini o tigi yo soofine par ce que ko a sirkowo eɗa jogii talkure ma
yaw hawka talkuru ma ndun acca lotagol den coof ndara sona an wonata soofi sa wontata soofinowo hankadi nagge modi ma no leddema par ce que yiɗa rewdema ɓengu ma no sa'udema par ce que yiɗa rewdema hiɗa feeti fi kaydi ko ɗum waɗi siɓe ɓiirudema ɓe ɓiirima andi Allah ni e ma ko an wino faala kaydi a wata habbade kala ka yawɗa fi kaydi habboto tu vas perdre des années 4 ans 5 ans ça dépend kono yeyanta dimuma kono naata ma e cuuɗi go yimɓe fi kaydi ɓiɓɓe maɓɓe ɓiirete o ɓiirete tu vas payer les factures ne'ire ɓiɓɓe mum ɓen conscience pinal réveil ha tawa kala hunde nde ɓe huuli ɓe yaha e mayre ɓe ƴewitoto nde ɓe ndaaray nde ɓe vérifiay nde ɓe lando ko honɗum woni nder ton ɓe anda haqiqa mum ta wi ɓiɗɗo ma taw jooɗo e ɓorgol ta jooɗo e wowru wayli tupaɗal ngal ko nu hulla ko nu wansiɗa huuli hadderta ɓiɗɗo ma o jooɗo iya bete goɗɗum waɗatamo ta rew ka juulirde ɗon jamma ta rew ka dakko gaburuje ɗon jamma ta taw ka ta ɓatto ɓundu ndum si tawi an hiɗa huuli haddertoɗamo bete iya mo waɗa tawa fu so waɗata fi mo suusi haddertoɗamo kono ɗanninanta ɓiɗɗo yimɓe ɓe ta jaabo kaari ta fiifoɗo sumuno foofira watta ñiila na fo naarete na fo mannete na piiji ɗin fo wutete si tawi an hiɗa hooli penale hay tertoɗa yimɓe ɓe na piiji ɗin fo wutete si kanko mo huuti baatili mo huuti mbile mo huuti talkuru har tertoɗamo si an hiɗa mari Allah jaɗi rewaɗe si an hiɗa mari diina bunɗan ka ko haɗi jokka mo rewi noon e ɗum ɗo mo jaɓali noon ɗum ɗo a wona e feere jogoy mais il faut accepter si a jaɓali o gurdan daabeji ɗo ils vont t'isoler mais c'est pour un temps andu iɗa mari musidɗo wiyeteɗo nawna selli sawdani depuis Conakry wona an tun iɗa mari million ji yimɓe wowɓe mama feññimɓe ɓe feññina mais sa waɗi ɗum ɗo ils vont t'isoler ta sikkuti si a pas un prix à payer mais sa jaɓi la fin c'est le paradis terrestre parce que barki barkali an a yalti e mum barki barka an a wito ko ala binoya wonɗa e mum Allah newi hande o ngara yankade a fuɗɗike gurda ko honɗum feƴƴi tu s'en fiche ko honɗum woni aroyde tu s'en fiche tu vas vivre ta vie kono barki no tampi barkaɗe ɗum kan no tampi barki no haɓɓiti yiwataɗo barkali no haɓɓiti barkay gollena ɗon darni Conakry darni Kammo darni Fouta darni Cocoro darni ɗiɗo fof ko no natandema mbuuɗi ɗi cuuɗi no natandema mbuuɗi a yahay acca aduna no jiwɗi bappa a yahay hay woɓɓe andata yiwiɗo arno goɗɗo andale ari a suuɗa ay wayɗo goɗɗo donc haray toɓɓere men ɗimmere nden ka sakkitorten ɗon wota jaɓu goɗɗo itta teddungal e ma sanga o moni wota jaɓu tuma kala tawi goɗɗo no moni les ragé o yaaka saare o heɓa ton probléme ji o nodde e téléphone ɓernde makko metta yewta goɗɗum ma waɗa goɗɗum kanko si o monike o ittay teddungal e ma o ittay dimankako e ma ta jaɓ sa jaɓi ko kulol neyiraɗa kulol wota men seedu kulol wota kammo gundirtu ko banaɗe ma wonɗa rewde d'accord siɗa waɗimo goɗɗum a
on jotto yotto mais hunde kon waɗa hiɗa yaafino kon waɗa s'il est ragé mais ina kali yo bota mandi wota jaɓu goɗɗo manque respect fi mo heɓi probléme ma e mo woni ko mande ko kulol ne iraɗa si o feeti feetu ɓuri mo ukko yiite jazau shay'atu misili ko Allah wi ɗum joddi bone ko bone embere makko so feeti 100 feeta 200 hunge huɓɓa si ngeɗani ngeɗo nge huɓɓitata si o yenni nene ma yenna nene makko adda inde nene makko ne terre à terre. C'est comme ça il faut guérir les rages ko non feetuɗo ñawdirte ko fewno ka o sofi ɗon sofata kono woni o ɗaɓɓugol gonga e ñawoje araɗa jogui lekki kinge jungo ma dara yana noon e dépression e fin imo waddenan ŋattira ala ñiye min ni on naafigan kaku no nandi e neydi naafigan kaku no nandi e neydi mais en réalité ko kulol ni iraɗa ta lando ko ceerno kaari ni o kanko woni jannude ngal duɗal kanko o acci ɗum ɗon fuu o natanima anda yahande ɗin piiji étiquette ji fuufafuuji siko ɗum o wadde ɗum kanko waccirali fi Allah ayne ko yacciri fi Allah o waccirali fi nelaɗo an ko yacciri fi nelaɗo nagge merci o ta accu few goɗɗo tawa tuma kala rage o ngari e makko o maltraitete ta jaɓ wona matériel yo yaw sunna auto makko yo sunna suudu makko y a pas de problème yo lancotile o mais wona an wona ɗum wona matériel ko a bani adama teddinaɗo sona ɗum a luttay ñande o harayɗa eto tun hiɗa toro Allah tun wata o yano e sifa koye mone o ɓayɗa andi so yani e mum o jiiɓete harayɗa ɗo ɗon tun e takkagol sooɗo e ɓawo ndiyam a gaynade ɓay o gayne ɗum ɗon fof o jiiɓe on dabbe o yana goɗɗo go o wulnoɗa ko gaɗaɗata baba ɗum ɗo noon woni gorko woni debbo no wawi wadde ɗum gorko no wawi wadde ɗum debbo gollowo no wawi wadde ɗum mo goldata patron no wawi wadde ɗum gollowo mum ta jaɓu sa jaɓi ko yimɓe wonɗa rewde sa rewi yimɓe a naata yiite nawna selli wi maɗa ko ɗum waɗi si Allah wi baba adama fo sujjane you are the lion fo yo sujjane ko wigol ma goɗɗo an a sujjanta goɗɗo sa sujjani goɗɗum mi adinte mi accidete mum adine ko ɗum waɗi si mawɗu ma no adindema ɓengu ma no adindema ko ɗum waɗi si o debbo no adindema fi kaydi par ce que ko kaydi wonɗa sujjande imo andi ko ɗum woni Allah ma o andi tutumude wotere kala ko jaɓuɗa ɓeydoto woni koko moƴƴi woni ko kala ko jaɓuɗa e fe gurdam goɗɗo ɓeydoto si a jaɓi bareyagal goɗɗo ngal ɓeydoto e ma ko ɗum huluɗa probléme économique haɗi golla on no sukkude être libre ko ni tun ko yela la liberté ça se travaille on a joué ko lagine dara to ko ne préfère liberté foin ko gollugol tu veux être libre you have to do the work ko ya gollu yaltugole maccanga ko dasude ko yela sewra ngel liberté foin liberté amugol cowto hey wongol e dewgal wona giggol tum mo yiɗi mi bete miɗa yiɗimo no siko giggol teddugal wonay ton siko giggol ɓuttu wonay ton siko giggol on sendode
siko giggol hoynugol ɗaɗi hara ino nder ton plaisir kono noon siko attachement siko humude andi enen ko humagol wiɗen giggol siko humagol teddugal wontato ko jalousie haine rage enen ko ɗum wiyete ngamen giggol ñande hawrodirɗa e giggol c'est le paradis sur terre ɗum ɗuɗa a heɓata noon giggol si tawi a jonnali hoorema tawɓe ɗum ɓe ɗon kefamu tu crées d'abord ton propre amour tu crées c'est-à-dire yiiɗa hoorema taw ha ka tawata jaɓata goɗɗo ƴakke ƴakkurma ƴakta ema ɗum ko yiɗugol hoore mum ngol mo ŋatima ŋatama ko yiɗugol hoore mum ngol jaɓugol ŋatede e wullitago ɗum ko añugol hoore mum ngol ko sa yiɗi hoorema par ce que a jaɓata pettuñite walo ka koyɗema ɗo e wala iti goɗum goɗo ƴakkantama eɗa jooɗi ko sa yiɗi hoorema si yimɓe ɓen yiɗe ko sa teddini hoorema si yimɓe ɓen teddini ko sa wawi ñamude mbuuɗi maɗi kadi ɗi yiɗe mbuuɗi no yiɗa goɗɗo mbuuɗi sa fodde mbuuɗi ɗin yiɗalma heɓataɗe fodde ko an yiɗi mbuuɗi yiɗama heɓata mbuuɗi ko a dogay ha feeta ñande yiɗuɗa mbuuɗi woɗi aray kurkuɗu par ce que a waɗay ko duwa waɗede ko résoudre des problèmes mbuuɗi koye ɗum heɓato ko ñawdugol probléme ji yimɓe ɓen wona dow duwawuji ɗuɗuɗi ma nene barkali nasi bor non ɗum addali mbuuɗi woni ñawdowo probléme addowo solution ayiya joni a heɓi mbuuɗi donc merci voilà giggol c'est l'assurance sa wondi e goɗɗo tu n'es pas assuré tu n'es pas en sécurité iɗa sikki si ɗum ɗo waɗi on waynodira na giggol ko maccan gago ko attachement an iɗa sikki iɗa wondi e goɗɗo a waɗa sa waɗi ɗum ɗo c'est fini na giggol noon ko fus ko ñoogu wuriri ni sa wuriri ni en wonday sa wurira ko maccan gago tu n'as pas lutté pour ta liberté. Merci beaucoup harnde haray mbeɗa weltani kala ƴettuɓe tammu jenti nawna selli page de réveil mais anditena menen ɗo min ala ɗo mone hay goto kala ko nanɗa no yewte ɗo ta ƴettu ɗum personnage c'est à dire a ƴettu kan haala rondoɗa inna nawna selli ko min tigiri woni ayno sansugol ma sattay yo taw kala ko haala ça te fait penser kono ɓuwoni banadama finno si yewtere yewtama hay si tawi hiɗa sikki ça te fait penser automatiquement ça va t'aider à changer faut pas résister à tout ta sikku kala ko pooti um yanu kun ko hoore ma woni yande merci beaucoup meɗen salmina kala wonɓe sponsor de oɗo page wontiranɓe en États-Unis Bammat New York Ceerno Diallo Janab Sidi Modou Bakar wontiranɓe en France monsieur Saliou wontiranɓe en Belgique Fatoumata Baldé wontiranɓe Adja Soadou Diombari merci beaucoup le samina on fo pet moɗon wontiranɓe en Laguine wontiranɓe en Libéria Côte d'Ivoire Mozambique Angola Dansoko Mamadou Siré merci beaucoup pour le soutien meɗen samina on fof salamu aleykum wa rahmatullah